nga barkeji seerande leyɗele fof e barkeji almuɗum wurgunas. en jetti Allah dokkuɗo en baɗanɗo en tawnuɗo en e oɗo saaha hikka ko duwawu meɗen mo Allah jabani en mo duwoni ɗen alhamdulillahi rabbil alamin hande waɗi beltati kono noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah eɗen gandi ñande daka hirdata nde Alhaji Abou minen wonko Allah holli min hikka e ngol ɗo kirndol won jaabiɓe nde kalmi ɗum noon won jaabiɓe kono noon ɓe jaabi ko kadi ko gonga mbimi min de mbiɗa heewi hawrude kirdi kono holno kirndol hikka ngol mi meeɗa ɗum yiide to banggueji foof noon yettode wodni Allah andi laamu ngu Allah hokki en ko laamu keesu ari laamu ngu yettode wodni Allah ɓe gaari kamɓe foof ɓe gaari sa wiyama ɓe gaari kamɓe foof neɗɗo ara taw en manki arde neɗɗo ara taw ɓernde mum arani walla ara golle mum garani kono noon kamɓe ɓe gaara kamɓe foof ɓe gaari eyyi alhamdulillah kadi ɓe kaali kadi ɓe mbi so hawri e hoddiro Allah e welede mum ɓe mbawa wiide aɓe ɓuura wadɓe ɓe ko mbaɗi ko kono kam soɓe donkani ɓen mbaɗi ko kay ɓe jiiɗi wadde huɓɓude ɗum wona yettaɗo ɓe ala ɓe jiiɗi ko ɓeydude haade ɓe tawi ɓen jettimo ɗo kamɓene ɓe ɓeyda so wiyeɓe ɓeydi eyyi soɓe tinni soɓe wonko wayi no manki kom ɓe jetto ɗon kono kam wona ene manque kam ko watteno ko ɗum kadi ɗum feeñi min jii e kirndol he feeñi min jii e golle mabɓe min ko taskimi ko mbiɗa hawri ɗo e laabi kewɗi Daka kono ko gendarmerie natiri hikka e Daka ni mi meeɗa ɗum yiide lemmiɗa fof ko auto gendarmerie jeeyata mbaɗa yimɓeɓe sécurité autoji ndiyam ɗi ko sa naati Madina sa naati natirde Madina ko goto woccol goto ha yaltirde Madina kadi fof deggodiri koko waɗa barage fof ko ete autoji ndiyam carwoji yimɓe e gueɗe ɗum noon kadi en jettiri ɗum Allah alhamdulillahi rewi lawol eɗen ñaago Allah kamɓene e ceerno duwonima leydi ndi duwonimaɓe duwonima leydi ndi foof duwonima saraji hayleyɗele ɗe foof duwima nde Allah addata deere adda kawral adda nanodiral adda moƴƴodiral adda yaajede ceerno duwonima ɗum leydi ndi kam duwonimaɓe kadi eyyi ko wona ɗum ko yettode wodni Allah ñande samedi nde alhamdulillahi nde Daka o hirdi juulaɗo Futuro andi so kam ko gouverneur o e wondiɓe mabɓe ka saraji kamɓe foof ɓe gaari hay goto heddaki kamɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɓe gaari e yamirore président de la république yamiriɓe yooɓe gar noɓe gowi wadde ni ɓe mbaɗa noon ɓe jangtono leydi ndi ɓe jangtono président de la république ɓe jangtono premier ministre fof ɓe mbaɗi alhamdulillahi rewi lawol ceerno weltima julɓe fof kadi beltima eyyi ceerno noon ko Daka so ari holko addi yimɓe Daka holko tagui yimɓe ne gara Daka eyyi yettode wodani Allah nde won noon julɓe kam kala ɗoɓe ndendi aɓe ndewa Allah ɗum Allah ne tawa ɗon eyyi eɗen gandi Daka ko nokku dewirɗo Allah so jettima wona oɗon jetto tan oɗon jooɗo ala on jettoto oɗon ndewa Allah dewgol Allah ngol noon ceerno ne sakkita holko yimɓe mbaɗata o haalat o wiya seɗen neɗɗo fof ɗo woni waɗa ujunaji 12 salatul fatiha par 24 heures 12 ujunere salatul fatiha 24 heures saɗa wawi sa wawa mbaɗa ujunaji 6 sa wawa mbaɗa 6 sa wawa mbaɗa 3 sa wawa mbaɗa kam ko mbawɗa hoto jottandam taw ala ko mbaɗɗa ɗum ko janggoɓe ɗum ko wawɓe ɗum ko salatul fatiha eywa taw amma qur'ana ɓen kadi en taƴina silkeji ko mbaɗata sayfi en taƴina silkeji waɗata hizbul bari en taƴina ko waɗata ɓeɗo foof goto foof ene jogui ko waɗata fodde 24 heures wona aɗa jooɗo tan taw ala ko kalta ala ko mbatta ala so tawi ɗum ɗo foof a wawa aɗa wawi innude Allah aɗa wawi ganduɗa wiide astahfirullah aɗa wawi wiide la ilaha illallah aɗa wawi wiide subhanallah gona e ɗen gueɗe kono Daka ko nokku dewirɗo Allah ko nokku kadi jabeteɗo duwaw ceerno haalini ɗum yimɓe ko wona ɗum kone kadi ko woni ko rentina kadi yo yimɓe kala ko Daka haaɗi yo neɗɗo rento ɗum gara ɗo joni yettode wonni Allah hay debbo goto wawa naade Daka so tawi wona heeɓa wottirtation taw an gaddowo ɗo korɗo Allah e nder Daka taw aɗa fewni Daka ma ha fewi korɗo Allah o wawata yaltude o wawata yaade Bowal ko nder tan woni omo liggonoma toon ɗum ne somo ara kadi alay saago keeɓa lawol yetto wottirtation a yamirama ya addu keeɓa on kayit so ɗum ala a wawa nanu debbo Daka ɗo e Daka ɗin kayitaji enen joga min jogui ɗum min keeɓiɗi ɗo enen ɗo so tawi neɗɗo wi ene adda ɗo galle il faut kadi sa wi aɗa adda ɗo galle ma il faut commission o yaaha yiyoya ko mbiɗa aɗa waɗa ɗo galle ma ko ane ara ko est ce que ɗum ene moti walla motani
wona aɗa fina subaka tan aɗa waɗa ko welma pour heeɓi kayit ala ɗum ala hen ɗum ɗo fof koko haɗa koko rentina ewa gueɗe keɗe ganduɗa daka ha ene sali yo yimɓe ndento kadi jeeygol en yo gandu no mbaɗiri yo gandu no golliri ɗum fof en dertinama ɗum ceerno haalni yimɓe yo gondirta yimɓeɓe holno waɗirte holno rentorte e ɗeɗo gueɗe ceerno findini en hen alhamdulillahi rabbil alamina Allah ñande hen nde yimɓe nde gofrnema o ɓe kaali haaɓe gayni caggal ɗum ceerno downiɓe kamɓe ɓe jeehi yimɓe mbaɗi wadifa comme no aada mbaɗi wadifa gayni juuli gueƴe ceerno duwi saka ɗum woni ñande premiére de ñande subaka hanki finete ko guila 3h30 4h no gandirɗon ni yimɓe ene noddina ene jogui waktu ɗo yettoto noddinaɗi gariti hankkadi hay goto noddinta yimɓe kettoto ndeeƴa sa nani noddunaɗo woturu hedde 3 4 5h30 andu hankkadi woni fajiri woni koye feññide salatu woni koye feññinede ganda hankkadi salatu nani feññine on saaha so yimɓe juuli gayni on saaha mbaɗata ko wadifa so mbaɗi wadifa gayni bande ceerno fawete ceerno yo yimɓe ketto ene barkinoro bande o nde won noon bandaji ceerno Saydou radiallahu taala ko dewal Allah ko pindinoji ko ganda bandaji ɗi saɗa heɗoɗi ma daña majji kaɗa naftoro aduna ma e lakara ma daña majji ganduɗa hoorema nanɗo rewira Allah ma daña majji neɗɗo yi kaɗa wawi wondirde e julɓe kaɗa wawi wondirde e bande ɗum fof ene bandaji he siftina en ceerno siftina en ɗum ɗi bandaji mbaɗe on banda fawe so banda o gasi ceerno yamira ceerno Ibnu Umar ceerno fofa hen konngol mum sari hinana yimɓe holko banda o haali so ceerno o gay on saaha ceerno Siraji An kañum nantinta ɗum e pulaar watta ɗum kadi e wolof ɓe nanta pulaar ɓe nan wolof o nana ɗum so gayni ceerno yamira kadi ceerno Cheikh Baro ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anu onne kadi haala onne kadi so haali gayni e on saaha noon ceerno Siraji An haalana yimɓe pulaar o feccirana yimɓe kadi e wolof o kadi ha yimɓe fof paama hay goto wiyata mi nanani mi famani illa so wona tawi a tawaka a jooɗake sa tawa aɗa jooɗi ko haalte ko a nana ɗum a fama ɗum ɗum waɗi en jettiri ɗum Allah so ɗum gasi noon e on saaha janggoɓe alqur'ana ɓe eywa gara won Mouhamadou Lamine mo ceerno Ahmad Sall addatono janggude kadi ko ceerno men Moustapha Ba mo ganduɗa guila Allah ana foti ene jangga qur'ana so ceerno jooɗima guila Allah ana foti ene jangga qur'ana gandanɗa hoorema e dental daka hikka noon e ñaworal neɗɗo noon ko joom tewɓe ƴiƴam eywa so tawi wonko yawata eywa ɗum waɗi kanko so yimɓe gandu ko janggani ko ɓandu ndu wonko yawata hen seeɗa eɗen ndu o yo Allah addu jaam adda afiya ɗum waɗi ko jangga tan ko Mouhamadou Lamine e ceerno Siraji An e ceerno Ɗahamo ceerno Amasada ɓeɗo ceerno ɓeɗo janggata qur'ana soɓe gayni noon on saaha sarɗiyeji ɗi kaale janggoɓe lawol ɓe nangga lawol Allah e yimɓeɓe hewde natti hokkede junggo andi nen on saaha kala nangowo lawol ngol ceerno aran hokka ceerno hokka ɗum junggo wiyami hokkima laadima wasifa wirde aljuma moma yeeso ma jaa goɗɗo ara joni noon zamanu o ne heewi ceerno wiyata ko kala nanɗo sarɗiyeji ɗi so gasi so wertu juuɗe ma ganniyoɗa o rokkuma lawol ngol ha so jettodirani ɗum so waɗi gasi ko inɗe ndewata hen kala guinnantenoɗo ne yiiɗi barkinoɗade dental ngal haalan inde muɗum hokkane inde waɗe do ceerno duwo on saaha so ɗum gasi tan ceerno duwoto ɗum waɗi yettoɗo wonni Allah joni alhamdulillahi rabbil alamina Allah batu ngu ene yawa sakade kadi nde won noon aɗen gandi mangu ari eywa kadi gantuji ne goodi ceerno kadi gandani ɗum yimɓeɓe natti joɗade nden ha 9h 10h tawa batu ngu goto ala joni ko 8h tan tawa batu ngu sakima ɗum noon eɗen jettiro ɗum Allah eɗen belti kadi e ɗen gueɗe eɗen belti kadi ko ceerno findinta yimɓe ko eɗen belti kadi no ceerno yuɓɓiniri daka o ni eno wayni alhamdulillahi rabbil alamina Allah Alhaji Abou so tawi on ngala namde mi hanno ɗo kadi ha saaha goɗɗo dokken sukaɓeɓe kadi konngol daña ko jokkiten en inchallahu ceerno Amadou Tidiane eywa bisimilla ma ñi fi jeyli ɓe ɓiddi jejjibinede amada nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam